Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men hande. Windande men hande noon ko ni no sifori, gadden refto gayden jangen. Oɗon gandi on jangino ba mawɗo e ba tokoso. Hankadi kalɗo ba mawɗo e ba tokoso binda a jangani ko ɗo woni ɗiggani. A hollanoma ba ba, a hollanoma ab ab, a hollanoma bab bab. Ɗo noon a hollama ɗo bi bi, ib ib, bib bib. Joni noon gara gitten iuji ɗi ha laaɓa cer. Ay ittan iuji ha laaɓa ayde ay joni ay wonti baba. Hande noon eɗen lomba hen e ay joni se mbaɗi hen tan wonti ay be fooɗani. Garen pooɗen mbiyen be, ay be en pooɗi, ay en pooɗi ɗo. Joni o wona ga mbiyen ebb ebb. Ɗiɗi gara ɗo mbiyen ebb ebb. O lombo ɗo mbiyen ebb ebb. O lombo ɗo mbiyen ebb ebb. Hankadi a jangi e gasi ɗo mbawata gasi cernda ɗo mbawata be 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 be. A sirti ɗon garana ɗo bencita mbaɗani, a benciti cernda eb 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 eb. Hankadi a sirti eb eb gara ɗo cernda ɗone mbaɗani. Ay ɗon cernda ɗo wona heɓi beb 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 beb. Ɗo so ɗiggi tan jangde ma kadi yaawi. Alluwa ngal hewani, tampintama, janga ɗigga law certa hen. Jangde ko teskuya tan namdoto. Kala ɓuri wawa teskade ɓuranma wawde jangde. Teskuya addi jangde. Jangde so heewi famaka hay hunde nafani. Janga seeɗa mbawa ɗum law, certa hen law jaa hajuma ɓuri gona hen a famani. Ñalla wullude tawa wawa windude, wawa jangude. Kala alluwal gargal e to ɗigginde ngal mbawa ngal windude, mbawa ngal jangude. Ay alluwa ngal ɗo ene famdi e yeeso ma, kono ene winda ko heewi, ene winda ko heewi. Kono noon nde wonnomo anda anda wiyata ko be be, eb eb, beb beb. Hunde fat tawno ko ɗo mbawirta jangde, ko ɗo mbawirta jangde. Ko jangata ɗo ko ene yawni to bange, kono noon sa andoyi ɗum ko nden gandata be o nafoore muɗum. Te gandata be nafoore muɗum, ganduya ebb nafoore muɗum, ganduya eb nafoore muɗum, ganduya beb nafoore muɗum, beb nafoore muɗum. Ɗum ɗo to woni jangde yawnde codol. Ƴetta janga mbawa. A wawa ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko, omo holluma, omo walluma jiya lawol. A dañani mana walluma, noddu en 00221 77 906 14 81. Mbaɗa yaya, mbaɗa li, jeeya WhatsApp o
ngara cagge caggere ma a saggani ɗum jinmi walla keso jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla muɗum ara harane sarɗi yeeji ɗi so weli ɗum naata yiɗa acce deeƴa kala jiɗɗo arde bisimilla muɗum ala suka ala mawɗo ala debbo ala ko jiɗɗo tan wiya ngara janga wona ngara yafunte ko ngara kala sarɗiji ɗi ɗi belima naata janga ɗi belanima jokka haaju jom jokka haaju amen ni foti yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen yo Allah mo gondi allo mon nan ɗon be eb e beb beeb ngalne gasi on certi e maggal ɗo so ɗiggi on certede ɗo majjere kala ɗum winda on tampata so jiɗi windude ko heewi mo gandu famɗi kono en yaltina ko heewi ay oto ma goto mo joguiɗa o aɗa wawi yaade hen nokkuji kewɗi ay koyɗe ma ɗe kewani kono aɗa wawi yaade hen ko heewi ay jungo ma ñamirde ngo tan ñamirta ay jungo ma ñama ngo tan ñamirta guite ma ɗe kewani kay tan darirta noppi ma ɗi kewani kay tan nanirta ko haalte ko nani non tan way reedu ma ndu hewani wotude joguiɗa kono ko ñamete ko yarate ko tan lamboto anne alkulal ngal ɗo tan janggata mbawangal ittanma hankkadi kala ko jangga e fati ni hankkadi a andi an kam a wonti ganduɗo a wonti ganduɗo be a wonti ganduɗo be a wonti ganduɗo eb a wonti ganduɗo eb a wonti ganduɗo beb a wonti ganduɗo beeb asi yette kuɗi mon e karneji mon mbaji ɗon jangon ɗigga yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Leye kawral Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam